warat on o warat on o heddo o heddo o heddo do o heddo do e ko buri ko jogino da ko e ko buri ko joginda ko an mayde wana jasre Thierno wi mayde wana jasre wana lore wana lore wana bonde wana bonde ala mayde ko numdal Allah ala mayde kay kanyum ko numdal Allah Allah hollata tagorde wonde ene numdi Allah hollata ko tagorde wonde kanyum ene numdi o yidi ko wadde ha yimbe fof njida o yidi ko wadde ha yimbe fof njida gor fof jodo ha gor fof jodo der suudu mum.